جل الذي سواك يا مصطفى محلاك يا مصطفى محلاك أنت حبيب الروح روح العزيز فداك. عليكم bandiraɓe wattuɓe hakkillaji mumen e aya o meɗen hono SDTV Gounass en jetti bandiraɓe ɓe ganduɗa ko fatɓe en e kala saaha ha tengti e ndeɗo yewtere meɗen hono wiyetede Jamma Beɗa. Yewtere meɗen Jamma Beɗa arti hono no wowrodi e kala saaha, kono en mbawa fuɗɗade nden yewtere taw en jettani ɓe ɓe ganduɗa ko señiɓe e badgol abonné gam fadde golle golleteɗe kamɓe goni tedduɓe, kamɓe goni yimɓe fayodinɓe e yiɓɓe humpitade ko kewata e yiɓɓe humpitade e kala ko waɗete e nder oɗo sen men hono SDTV Gounass. caggal ɓe jetti dennagal bandiraɓe mo ganduɗa ko tawete ɗo e galle he taw ko gollowo ɗo en jetti ɗum kañum e dennagal bandiraɓe mo ganduɗa en yiiɗi golle ɗe fof en jetti ɗum hannete ni e dennagal ɓeɓe fulɓe kala e kuuɓal. ñalawma hannde o sikki ala yewtere meɗen Jamma Beɗa wuroto koto banggue nden jaabodiri e ganduɗa ene kewa e kala saaha e nder meɗen ha tengti e nder réseau mo ganduɗa ko réseau biyeteɗo WhatsApp. bandiraɓe hewɓe ene jaabodira hen kono ɓuuri hewde ko leñolal ngol walla mbiyen leñol men fulɓe ngol. jaabodire ɗe aɗa tawa jaabaɗo o woni koye gonga walla yaruno hen ko wallude leñol ngol, yaruno hen koko ɓamdi leñol ngol, yaruno hen koko waɗi leñol ngol, jiya goɗɗo ummo banggue yidde hebde hen bose, yidde hebde hen andede, yalta on banggue ine haala ine ñiña on darinoɗo e wallude leñol ngol. janggo e jaam woto Allah wat to on mo ñiñato mo on ñiñato o so tawi yiyaka ko ñiñowo o foof idito e darade wiide kaari de ko gendiyanke, kaari de ko leñol ngol tan haɓantono te taw enen woni fandare men tan woni darde men hannde o ko yettude maayo kono en donki famande gurɗo golle mum giɗa ko adi ene maaya. ɗum ɗon ko ɗum caɗele leñol ngol. boji men ken kawrani kono wona en kewani. kawral ngal kawral kaltegal ngal ɗe ngal moƴƴi so dañama kono weeɓani. sen teskima kala ko heewi pour hawra ngam hawra ɗum wonata hunde weɓde. ɗum noon saabi ngal ɗo keewal e heewde muɗum fooɗoɓe pour yo hawru ko gonga so waɗi ine moƴƴi ko hunde fonde wadde, kono noon ine satti kawral ngal hannde saabu kala ko heewi hawrude ɗum sattat. sen ƴeewi jeeru tan hay coppi guertoɗe soni goni sappo ɗi peccoto, donc ɗum waɗi kawral ngal ko gonga ine moƴƴi kono noon ine satti. donc so tawi en keeɓi responsable hoore muɗum kumpitiɗo leñol ngol ko yahata ko, kumpitiɗo leñol ngol ko haalata ko, kumpitiɗo leñol ngol guila hanki taw hande arani ene daro e téléji walla ene jooɗo e radio ji ene siftina en ɗum, ene andina en holko mamiraɓe men gonno, saabu on ko janngude ɗum e defte goɗɗe, on ko janngude ɗum e mamiraɓe woɓɓe. an mo ganduɗa hay duuɓi nogas ma timmani daroɗa e wiide on ko watta ko wona law. bandiraɓe ƴewtoɗen ɗon no feewi. so tawi en teskima ɗin ɗikoji ene keewi e nder réseau sociaux ji he, kono noon enen eɗen dañiri sens to batte ɗemgal ngal ko gonga pular o wonto naati e internet e kono wonto yottaki hen. ko ɗum saabi publié ji kewɗi ine mbaɗe. sa yi publié o a hulat, so tawi on publié o wattanoma koye ɗemgal tubankore ma baɗɗo publié o heɓ caɗele. sabu holko saabi o waɗi publié o e ɗemgal meɗen o heɓani caɗele, ko hande laamuji kewɗi kippani andude ɗemɗe meɗen ɗe e bindi muɗum. ko ɗum saabi ko gonga wona andude, kono noon so jomum haali walla waɗi vidéo ɓuuri yawde rokkude jomum probléme, saabu ɗum ine wawi waɗede dicté walla firtede ɗemɗe goɗɗe gam ande oɗo holko haalata. kono publié ji kewɗi nana binda e ɗemgal meɗen ko publié ji ganduɗa ko kamtoriɗi welani hay lirde, kono noon sa yi jomum windi ɗum woni e jaam tan saabi ɗum ko ɗemgal ngal wonto yottaki e nder meɗen. bandiraɓe gartiren hakkillaji e nder koye meɗen.
ɗemgal wona daaba noon kono ene ora to woɗɗi ko ɗum saabi yewtere meɗen jamma beela wurori e oɗo banggue eɗen jii ɗiɗo dumunnaji foof dille dilloji toon to Mali kewoji ɗum ɗon fof noon ma bandiraɓe fof ko fotɓe haalde hen kadi ma en gartoy hen jewte meɗen ɗe ganduɗa taw ko yewtere meɗen jamma beela ma en gartoy hen e haalde ɗiɗo kewkewoji e weddade hen wasiyaji meɗen non kadi jamma beela hande ene fonno wurorade on banggue haalde toon ko nandi e monsieur Mamoudou Dicko e en jettiɓe kam makko toon e yidde heɓtide ndimagu kono wona ɗum woni fandare meɗen e jamma beela hande o ɗon cabboyte min e numéro goɗɗo e rendez-vous goɗɗo hande o kaleten ko leñol ngol no wayni e nder réseaux sociaux ji he ko hunde ganduɗa ko hunde hamtoride no fewi ɗum ɗon noon ko wadde wasiya muɗum wadde erago muɗum e leñol ngol foof ko adide aɗa waɗa ko boni aɗa yafno wat feere tan golla ko moƴƴi ko tan sa andi aɗa man guerte gosoɗa gawru rem gawru tan pofta ɗum firtata ko so tawi a andi ngol ɗo konngol aɗa haala ngol seɗgol cigga ngol ha ganda to ngol yalti mangol hayso ngol nafani kam ngol loratama an hoorema kalɗo ngol o sa sigi ngol a seeɗi ngol a nawi ngol to poɗɗa ngol nawde ɗo ha a faami beele ngol ɗo konngol kam ene foti walla fotani walla somi haali ngol beele ala ko lorata kam janggo jam ko gonga noon mo yani gasaji taggede heɓde caɗele e haala ina ɗooki kala kaalowo a andata noon aɗa heeɗe walla a andata aɗa yeeɓe sona ñande kalda haala ka ganduɗa ka rewani lawol ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko wasiyam tan wonno leñol he min dokkon numéro goɗɗo e rendez-vous goɗɗo on jarama noon e commentaire uji he on jettama no fewi en calmini bandiraɓe foof kadi e kuuɓal ɓe ganduɗa ko wattude meɗen en face e sivruɓe no o saaha wonɓe yebden en jettiɓe no fewi yimɓinagal SDTV Gounass foof e kuuɓal ko nande joni toon wuuro he ko nande Hammé Touré ko noon kadi yonde Bassirou Sow dennagal bandiraɓe wonan en toon e nder wuuro he foof en jettiɓe no fewi ha toon no jooɗiɓe Dakar ha jooɗiɓe Thiès ha wonɓe toon to Côte d'Ivoire ha ɗo e nder Nouakchott e dendagal jewteɗi foof en jettiɓe e dendagal wonɓe toon e Gabon foof en jetti SDTV Gounass vraiment koɓe sukaɓe yontaɓe koɓe darniɓe kadi fodde nde koɓe darniɓe yidde nde koɓe darniɓe kadi diine o inchallahu taala koko welata on tawne yaade e jamanu darnimodal ɗo inchallahu taala ɗum noon on jettama no fewi so ñi kadi on keɓiri ni yewtere hono ceer men ceerno Alpha Dia on keɓiɗe no fewi sikki ala ko yetteraɗo no fewi sababu coupiraji kuuraɗi kadi saabi ɗum sahaji en desa tardude saaha no fewi on jettama no fewi yara waɗanen jamma ɗuwal ɗonkare min dokka on rendez-vous alima garowo inchallahu taala e numéro goɗɗo so hen foni Allah jarama on jarama Gidam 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 Cey gidam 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 Cey gidam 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 ngol